Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe juulɓe, on calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaaganaama Allah jam e kisal, on mbeltanaama. En ngartii kadi e jimi men Pulaar, no ngoownoɗen waɗirni henne, eɗen njiimi ɗo e yimre men, tawi kadi ko Seeremɓe Fuuta. Mbiyen Seeremɓe Fuuta, haayo daraniiɓe diine, aada e bidaa hattooɓe, juulooɓe, wirdooɓe, ñaagotooɓe, Geno jaɓanaaɓe, Seeremɓe Fuuta. Jannginooɓe ɓiɓɓe mumen diine e sunna, aada e bidaa reentinooɓe, cangarti e guufi waajotooɓe, silkooɓe Qur'aana ñaagotooɓe, haaray sireeɓe ñamminooɓe, duwotooɓe jaabanaaɓe. Yo wuur Seerenɓe Fuuta, yaa barke waliyaaɓe men arinooɓe. Pa Mansour, gorko mo Nabbaaji, tawi ene hawruno e ñalawma alet, e 20 lewru gooɓiiru hitaande 2008. Ndewnaten heen ko yimre men, tawi kadi ko yimre nde ngannduɗaa ko ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, tawi kadi ene wallifii ɗum, woni katante leñol Ibrahima Oumar Kane. Ɗum wiyata Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro. Haayo ceerno koolaaɗo, Mansour juulɗo ballaaɗo, bismilla maaɗa jaɓɓaaɗo, lewlewal diine ganndaaɗo, haayo ballo ceedaaɗo, joom diine laaɓɗo ñemmbaaɗo, ganndal e needi dokkaaɗo, joom jimme ŋarɗi jeeɓaaɗo, kaaldoowo Allah jaɓanaaɗo, e Afrik ganndo teskaaɗo, yo wuur ceerno ballaaɗo, lomtiiɗo ceerno duwanaaɗo. Ibrahima Oumar Kane e sawtuwol musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, yo Allah hokku en waalde jam.